Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere eɗen gandi hande eɗen tawi ɗo henna e duggu hebiya addi en ɗo henna noon ko yurnitade golle payodinde baɗɗe fayida jaaduɗe jamanu wawi yaltinde men e caɗele tan ko koye meɗen wona ɗannungal wona hedargol ɗum ko ndema e awa e gaynaka surtout noon ndema sabu en ji oɗo saaha mo gonɗen yimɓe kala nana goya holko ɓe goyata ɓe mbi ko gurdam ne seeri maaro ne seeri nebam ne seeri sukara ne seeri gawri memotako kono kadi lugimaji jiyotako jeeyi sababu noon en gari ha ɗo henna e duggu hebiya sara Sinthiou Amadou Mariam holko addi en ɗo henna e duggu ngam yillade ngessa abou mo ganduɗa taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique kono kadi holliti yidde ɗum e leydi yidde mum ndema waɗi kala ko dañño e ngessa waɗi e gese ngam beele moni kala wawa wurde gurdam moƴƴam ɗum waɗi noon ɓamtare men koye juuɗe men woni hen jahata ko ha Dakar cooda galleji ha heewa ɓe paye Nouakchott ɓe paye Bamako ɓe paye Conakry ɓe paye Banjul ɓe paye Bissau taw ganduɗa leyɗele men ɗeɗo hen ɗe joguiɗen ko leyɗele poɗɗe wawde wurnude en so tawi ɗe gurnani en ko woɗɓe garata ɓe nguura hen so ɓe nguuri hen ɓe gurna en hen gonten maccu e mabɓe seɗen beela seɗen metta hollum hande ko wayno wona leyɗele arabeɓe walla leyɗele goɗɗe koko ɓitta koko paaɗa ngara leydi moƴƴiri ngara ciññodira e laamuji men beele mbawa remde ga mbaɗa ga hen ngaluji kewɗi ɓutti ɓe kalfuma ɓe kalfa jinnama ɓe kalfa leydi ma subaka fof ɓe dawnuma subaka law jippuɗa nangue muti so lewru ma ɓe jomma cetta ko jobma ko kadi gartaɗo sotta e mabɓe ɗum woni halfede sen jeeni ɗanniɓe sen ɗanniɓe jeehi caggal leydi ko société jan liggoɗen koye ndema liggoɗen koye gaynaka liggoɗen koye awa e usine entreprise aji holɓe liggotoɗen ko ɓen ɓe tawɗen toon ɓe so lewru maayi ɓe jomma
cooda toon comci cooda paɗe cooda téléphone ngaji saɗa arta teni kadi sa artiga ko cotta maaro e nebam e sukara e luguimaji ɓayde ko ɗum cotta aɗa jogui leydi kon dañƴa ko waɗi leydi ndi ko ɗum woni jeeyi sababu arde amen ga henna yurnade ɗeɗo henna golle ndemin garande min gardi e musidɗo tedduɗo taw kadi kam ɗowi lanaka woni Mamma Sadio waɗi hen golle payodinde kono en tawiɗo henna Bakary Balde e Dawouda Balde e Ibrahima e woɗɓe e yimɓe wuro ngo kala ɓe kuufi golle ɗe kono sikki ala ma on jii hen ko laaɓi so jomiraɗo haaji. No mbiyeteɗa mbiɗa Kumbis jetteɗa ka garɗo ɗo min gari ko duggude holto gummiɗo ne wuuro he gummi e wuuro won wiyete duggu hebiya garɗon e sardinge sardinge nafi min ɗo min dugga jayeje e kanje e suppome ne wanno suppome ne wanno fof joni tan siili ne waɗi kanje waɗi follere ne waɗi badayse ne waɗi fof ala fof ala kala garɗa ɗo haaju ma hunde hol nafoore sardinge o jogani on nafoore sardinge o min jahano ɗo min jiiɗo lijim sardinge o ari ko min jaha min jiiɗo lijim ne mankannoɗo ara jooɗo defa maara bolo taw lijim ala ko sardinge o ari ko min nafi min humten haaju ala fof ko min mankira hay soko nder jamma ala ɗo ara humta haaju ma sardinge o nafi min no feewi ala fof ko min dañata hen min dañan makka min dañan kaari min dañan fof ala fof ko ala e sardinge oɗon duwanno joom sardinge o min duwno joom sardinge min duwne wonɓe hen ɓe wonɓe kadi ko moƴƴuɓe ngala porɓe leɓe kala ganduɗa e mabɓe ɓe jaaboma so Allah ɓe nafi min jarama bandiraɓe yo tirne sur l'essentiel yo gartu moni foof ƴeewa hono oɗo exemple anda ɗum ɗo ko ɗum ɗo ndewaten nde puɗɗen yitade koye men e ko mbatten ko guila e ɗanniɓe ha e joom mecce en ɓe mum kala mo fatane ndema fatane awo fatane gaynaka ha noon mboɗo précise wona awo men vivriére o yeehi tan addi mbarude wona gon awo wona kadi culture vivriére o soñi butali joyi butali jaw wona ɗum tournen sur l'essentiel mbaɗen investir leyɗele men ne jaaɓi ndemen ko nafata te koko jeeyi goppen heedi heeda goppen famille e nder liggey ko business tottete ko poɗɗo jogade e bawɗo jogade o jogo nafta yimɓeɓe taw kadi joguitoɗo o ne heɓa indépendance mum total aɗa liggoroɗen a liggodaki joño liggotoɗo ara ko keɓeten eɗen dokka yimɓe ne toɗɗo ko ballen yimɓe no liggori poftoɗen mbasen wadde gurdam men en danger saabu ujunere men joni ene hersa yiide bandum baske ala ko waɗani ɗum kono sa waɗi ngessa a waɗi projet a wi neɗɗo liggoyo so liggoyaki gacce ngala hakkude mum ko ɗum tan jinnomi haalde hen Sara Abdoulaye Sara a jarama saabu en jiiɗo joni won aroɓe duggude ɗo henna garat ko duggude saabu kala ko miijiɗa e luguimaji ko ɓuuren hewde ne tawe ɗo henna e gueɗe ñameteɗe firti ndeke ɗum ɗo so alano ɗo henna hande ɗam ɗo ilam no ardini ɗeɗo maaje no mbayi hewde ni wontata ko ma jomen jaa ha hoore fonde walla jaa ha nokkuji goɗɗi gam ƴeewoyde luguimaji ɗum noon firti ko so tawi hande o en dañi sagataɓe waɓe no Abou Bayni waɓe no hono makko en ni poɗɗen ko rokkude ɗumen sembe ha ko mbaɗata ko ɓuuri yajje mboɗo yiɗi kadi vraiment an Abou Ba mbatta haqqille e yimɓe wuuro ngo kala ɗo henna waɗe guesse goɗɗe ko wayno guesse ndema taw ko huuɗo saabu nokku ko nokku aynaɓe neɗɗo ko yahata ne eggan yaha funnague en tampini hoore mum leydi ne woodi hande ko force uji mbatte roose huuɗo fuɗa ha mawna jawdi ndi wuura hen tawdi tampani kosam daña heew tew daña heew ala ko ɓuuri ɗum welde kono kadi ma on ji joni machine o e gueɗe keddiɗe kala tawa saɗa fooɗa ɓoccirta
oɗo henna ko machine baɗɗo fayida no feewi mbatto noon ko gasoil mbete remrude mo nde ne muusi walla muusani kay mom remirde mon musani mon musani kay mom kadi no yawi sa remirde no yawi ko tawi koye ndemirta junggo ko e ñallal gotal so tawi ko machine a wawi ɗum remde ñande wotere taw ko ndemirta junggo balle ɗiɗi aɗa wawi ɗum remde ñande wotere taw ko machine joni no walli men no fewi noon so tawi kanko wawi remde ɗo hen ko heewi e nder ñalawma goto e nder ñallade wotere e nder heure goto no foti poɗɗa wawde remde no wawi ɗo fof remde ñallal gotal ɗo e ɗumantin suwaka goto ɗo ha o to tan d' accord kadi watta consommé essence joni an a iwi Casamance a ari ɗo holno jiiruɗa leydi amen ndiɗo ndi tawɗa ɗo ndi ko leydi moƴƴiri walla ndi sohli ko wayno chimique walla kayri ko bio tan foti wawde yaade mayri ɗo kay leydi ndi kay machallah par ce que won saaji goɗɗi woɗi palanguji goɗɗi nanɗo ɓe mbaɗandi engrais ko bio ko naturel won goɗɗi ɗi kadi noon ko mbaɗi engrais ɗum woni ko wayno makka enen makka on komi mbaɗ ɗum engrais e wantina ki kanje ɗe en ko mbaɗ men engrais mais ɗo ko heddi ko mbaɗani ɗum engrais d' accord donc naturel mais miɗe produit tan wantinta mbakka kono joni ko ɓurɗo wawde hutorade ko bio eyyi mais so waɗama engrais ɗon ɓurta wantinde ɓurta yawde ɓurata yawde c'est bon Basir a koto wajo ha hande eɗen tawe ɗo henna e ngessa Abouba taw kadi ganduɗa ko fati banggue légume aji en jii makkari nanɗo henna jayeje nanɗo henna fatato nanɗo henna ñebbe nanɗo henna makka nanɗo henna kanje nanɗo henna follere nanɗo henna ko nonne kadi ñamako nanɗo guyap nanɗo henna mango nanɗo henna limon nanɗo henna banana nanɗo henna gueɗe e goɗɗe kala nanɗo henna ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo henna woni gurdam aduna sarani aljanna aduna ko ɗum ɗo henna holɗum ko banggue ndema nde tawno ko ndema yaltinta men e caɗele alay sago noon batten haqqillaji men ɗeɗo gueɗe nde tawno ɗeɗo gueɗe kadi wawi ɓamtude ɗum ko machine aji ko wayno caractère uji ko wayno forage uji timmuɗi kono en jii kadi panneau solaire aji nanɗo hen en jii forage uji ɗiɗi nanɗo henna ɗum ɗo ko gueɗe baɗɗe fayida ɗum ɗo kala laamu ngu e hoore mum so yi immigré dariɗo ndeɗo henna darne waɗa ɗeɗo henna gueɗe foti ko wallude ɗum alɗuɓe meɗen ɓe mbiyeten ko patron eɓe ene gara ne guitta ujunnaji ɗi ne dokkuma jaaha ganda hen jooɓa ñamale ma jottoɗa ɗum ɗo henna foti wallede saabu ɗum ɗo so wallama tan en guurat gurdam moƴƴam holko woni caɗele men ko ñamde e yarde so en ñaami en kaari en jaari en ɗomɗiti tan en cellata nde tawno ko ñamde e jaram moƴƴam sellinta neɗɗo daabeji men ɗeɗe joguiɗen hande holko wawi wurndeɗe wawi wurdede gueɗe ɗiɗi ɗe daña ñamde sellude ɗe daña jaram celluɗam ɗe daña kosam timmuɗam nonne kadi ene wonde tew timmuɗo ma on gaynako wuur gurdam moƴƴam ndemowo wuura gurdam moƴƴam Bakary gonɗe ɗo koye mbaɗo hen ngessa Abouba ha joni en jiiɗo hen leɗɗe kewɗe no wayni en jii hande ñamako o ñamako holno ndemirɗon ɗum koɗo hen ñamako holnde puɗɗiɗon remde ko hako yettiɗo hen holno ndemirɗon hen o ko adi tawn premièrement so remani ɗum pépiniére mbatta waɗat pépiniére noppa pépiniére o ha mawna après guitta ɗum totoɗa
puɗɗa ɗum aɗa rosat ani pompe par ce que so pompani so pompani no waɗi kullon bonna ɗum antino comme wayno oni o ñawɗo o ko ñawɗo kullon ko ñawdi ɗum eyi ñawonen ɗo kullon ko ñawdi ɗum joni so a pompani ɗum o kullon gonkon hen kon mbawi sottude e ɗum antine foof bonna kani o joni noon saha foof min pompat mbaɗa traité tagi o jibin kadi so a yiiɗi pour o wojja e less ɗo a waɗat ɗum antino facco guertoɗe ko wayno fumier en eyi mbaɗa hen faccoje guertoɗe ha wona fumier ɗum ko bio quoi eyyi par ce que o saaha ko kaani boɗejoɓe ɓuuri yidde nden aɗan men jeeyanno kaani vert o mais joni ɓe natti on sodde no fewi joni ko boɗejo tan ɓe cohli oɗon tiina kam yimɓe hewɓe ne jiiɗi sodde ko wayno yeytoyoɓe walla goɗɗo ɓoɗo jiiya kam guesa bane waɗa mouvementé moƴƴo eyyi machallah ɗo kay mum oɗo saaha kay mum client ji no gara no fewi kadi minen jaa minen jeytoya jaa e luumoji ɗe jeyte wona tan sa ala laaƴi metti ko ɗum tagui no waɗi koɗo to banggue ndiyam eɗen gandi kaani ne sohli ndiyam no fewi tigui tigui ɓe mbiyata on ngala caɗele ndiyam tanka ko forage mo jogui ɗon oye suwata o paata forage oɗo kay so wona ko adan e dabbunde tan min tampata seeɗa dabbunde par ce que hewata ndiyam hewata saha foof par ce que solaire uji min jogui ko nangue watta men fonctionné saha foof ndiyam ɗon yaad ara ko ɗum tagui min yidde maade oɗo deuxiéme forage d' accord kono aɗa ɗamini kam guesa ba sobo continue ni aɗa ɗamini mabba waɗoye gurdam mabba wurno ko heewi ma yimɓe mbawa wurde hen ha jalta e caɗele ɗo kay mom machallah so tawi minen jogui ndiyam jogui matériel ji jogui foof ɗo kay machallah golle ɗe kay mum ko yesso tan fayi hakkude moɗon e patron moɗon ene rewi lawol golle moɗon tigui no yarata ni machallah kankay mom wala hay caɗele goto hay caɗele wala kankay mom machallah an giwɗa ko ha Casamance garɗa ɗo henna betteɗeɗo henne gueɗe aɗa Casamance walla ko zone uji tan ɓuuri wawde rem toon walla ɓuuri wawde rem toon ko société ji walla ko neɗɗo goto jogoto guese mum ene rema toon kay mom no waɗi société ji mais kewani société ji kewani toon ko goto foof reman hoore mum goto foof jogui tolji mum kanko remanta hoore kanko waɗanta hoore mum financé kadi toon leydi ndi jiida e ndi leydi ga ɗon leydi ndi no ko mbaɗɗa foof ma ara hay so waɗani haydara a waɗani engrais a waɗani haydara arat leydi ko moƴƴi leydi koye minen leydi amin ndi no moƴƴi kono namdi waɗede engrais waɗede kadi traitement minen joni so tawi ko minen Casamance ne mbaɗa traité mais heewani traitement heewani nder ɗo joni onon e nder systéme Casamance mo joguiɗon o ɓayde oɗon gari ha ɗo henna oɗon ɗamini onon ne ɓoyde foof oɗon mbawi artirde leydi amin ndi e oɗon systéme ha yimɓe ɓuuri wawdude saabu joni hande yimɓe jiiɗi ko ustude kala ko faari banggue chimique e nder ɓalli mumen kutoro bio ha yimɓe ɓuuri wawde wuurde ko ɗum min jiiɗi ko systéme momin jogui momin ndemirta Casamance o systéme liggortoɗo ɗum tagui saka amen engrais sakuji ɗiɗi min joguino depuis roni ha joni ɗin min jogui sakuji ɗiɗi engrais saku goto gasani goto gasi par ce que min mbatta utiliser engrais ha heewa seeɗa tan min mbaɗa seeɗa ko ha foddi tan pour affaire o taw no famɗi pour yawat wantinde so ari ha mawni tan min goppat wadde engrais en tant que jeune aɗa ɗo henna e guese baɗe ni aɗa liggo hande holno jiiɗa avenir sukaɓe mbete ko yaadeɓe Amérique walla Europe walla Afrique centrale ko wayno Gabo en en tant que ɗen jogui ɗum ɗo henna holko jiiɗa hen min jiiɗam zone uji ɗi ko woni ɗuwantin tan ballede wallede balle no mbaɗiri e comme ko wayni so tawi projet ji no keewi e leydi e hay goto ɗuwantinta jogota ko e ɗuwantin vision jaagol Europe par ce que aɗa jogui emploi ma o aɗa liggolo aɗa daña aɗa yiya famille ma o ɗon ɓuuri moƴƴude yaade ɗannoyade yaade banggue goɗɗo Aboubacry Ba golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi saabu so tawi a yi min tacci kilométre uji min gari ha ɗo henna o wona tan arde yebde amen galleji joɗɗi walla kuuɓeje joɗɗe addi amen ɗo henna ko golle payodinde ngarɗuɗe ɗe mbaɗɗa ɗo henna holɗen golle woni ko limta ɗo henna ko kala ɗum ɗo henna woni nafoore mawde saabu hande sa yi leydi ɓurɗi ɓamtade aduna o ɓamti ɗum ko ndema woni leydi ndi gonɗa ni woni toon to États-Unis d'Amérique hande noon woni wallude neɗɗo o ko so tawi en jii neɗɗo waɗɗe ɗo henna gueɗe enen kala ndenden ganden oɗo henna ko poɗɗo wallede ɗum noon laamu meɗen ha tenti jagorɗo tambiɗo ko fate banggue
ndema so tawi ko gonga e gonga hande den jidi ndema maayo nani timmani hay kilometre uji seeda kono kadi hurtorte do henna ko panno soleraji ƴoga dum do henna so tawi peeje mawdi dañama jom wannama do baras celludo taw kadi caalli ne beydo battade ha nata do henna ma bur wawde wallide tigi tigi de tawno ɓamtare wuro ko ɓamtare leydi hande kadi ɗo henna so ɓamtima ko ɓamtare diwan o foof saabu so tawi woni oɗo diwan koma otoji giwa gara ha luuma Galoya walla jahaɗo hen ha luuma Agnam walla luuma hoore fonde hoore mum eɗen gandi ko caɗele mawɗe kono ɗum ɗo henna koko wuuri koko dari wona ko ñoli wona haydara oɗo diwan foof on wawi wurde hen jomumen jalta e caɗele kono ha yeeso ko lawol sodene jeyte makko ɗum ɗo henno ene jeeya hande e ko ɓuuri sattude e gurdam men makka saabu enen foof so jammari kirtoten ko lacciri saabu eɗen gandi lacciri ko ɗum woni ko faabi men saabu ñameten ko maaro eɗen gandi maaro ala vitamine so jamma ari noon ko lacciri ɓuuri jogaden kono hande sak makka cooda ɗum beele guittani aɗa watta ɗum condi aɗa ɗum lacciri ko hunde sattude ten ɗum ɗo henna ko hunde kadi ɓurde wawde wurde e nder leyɗele men kono ko hunde nde ɓurɗen yeeɓade on ndemiɗo henna makka o on ndem o yorne o yeeye walla jeeyaton ko gila ko kecco wodi banggue goɗɗo komi jeeyo ɗum jeeya ɗum nde yoori nde woni goɗɗo kadi ko woni keccoɗo ɗon min jeeyata ɗum par ce que won client garoɓe sodde somade jeeyatoya woodi kadi yimɓe wuuro ɓe garoɓe sodde taw ne jiiɗi makka eyyi mi jeeya ɗumen kono oɗon tina yimɓe ene cooda aɓe jiɗi ɗum tigui rigui eyyi hen say son jorni ɓurata yawde jarde walla ko ɗo woni kecco ɗo ɗo woni kecco ɗo ɗo woni jorɗo kay min cuwa ɗum yeyde jorɗo nan toon mais saha foof yimɓe ne gara e namdo ɓe jiiɗi makka jorɗo eyyi ko min woni mi yeeyani ɗum tawn par ce que mi parani tawn so mi wantini ɗum woni saha mi waɗi ɗum e honno sayite ki suwato parde hono wayarto plar bonno yita ɗum sa no wadi mi ittani ɗum suwa ɗum ittude wadde détaillé quoi mi waɗi ɗum détaillé ha par après mi fuɗɗo ɗum yeyde mais makka kecco on kay e marché normal e mi yeeya ɗum normal holno jiiruɗa makka e nder diwan amen o mbetene weeɓi remde taw wona ndungu tan taw wona dabbude tan saabu minen ga hen min ndemata makka tan ko ndungu walla dabbude onon joni on gari on gaddi oɗo hen systéme ko baɗɗo fayida no fewi holno jiiruɗa ndema makka ga hen e valeur muɗum ga kay mom par ce que onon to gonɗon to amin gandi makka batton lacciri batton foof woni masara mi anda wala ono batto mi anda mbaɗa lacciri mbaɗa foof ɗo kay makka kay ɗo machallah par ce que o ndemi ɗum de lawol gotol tan mbaɗi ɗum engrais cela veut dire leydi ndi no jaaɓi waɗa foof yahat ɗo kay mom machallah d' accord joni jiɗɗo ko ha ɓuura ɗo hen yaaji ɓuura ɗo yaaji ɗo so tawi minen dañiri noon min jiiɗiri ni min paaldani jiɗirende e jardin o foof projet o foof min ndema ɗum d' accord tawi min jogui kattan remde d' accord ɗum ko hunde moƴƴude no fewi koɓe fulɓe mbiyata ko onon hade wutte fondede e jullare ya taw jomum tawa ko wona denɗi men sonanɗo henna ceerno Sow hande o onon wonɓe ɗo henna ɓe e nder ngoɗo henna wuuro onon wonɓe ɗo henna e nder ngoɗo henna wuuro hande o holno jiiruɗon valeur baɗo henna ngessa saabu en jii hande yimɓe hewɓe ene garɗo duggude ne coodaɗo makka ne coodaɗo henna gueɗe kewɗe hande baɗo ngessa holko ba nafti wuuro ngo e diwan o eyyi caggal calminɗa innirɗa min ko Issa Yero Sow mbiyete jeyami ko ɗo e duggu hebiya mi salminima Seydi Sarr
non ko kalɗa ɗo e ndema ko hunde nafoore mawde woni ɗo sabu baaɗo ngesa gila ba waɗa ɗo eba joge wure he nafoore eba joge kadi e diwan he nafoore sabu ndema so remama wiyete ko arsugo juul sabu yimɓeɓe fof ina jogue mabba nafoore sabu sa yi ko ardi fof min nanna hen kam hay sa ɗumina pour laabi ɗi laabi so mbaɗi tan ndema moƴƴat ma rem ndungu ma rem ceeɗu ma rem dabbude kala ndema namdi ma rem baɗo ngesa noon ɗo ko jiyata ɗo ko fof oɗo makka no wiruma ni oya ko on banggue adino on banggue fof kañum yoora ha laaɓi e ɓenɗa joowi sa yeehi ɗon ɗum kam nana e ɓenen jooɗi oɗo noon sa yi ɗum ɗo fof koko sooda ha laaɓi ko yimɓeɓe ina cohli ɗum ɗo noon sa yino oɗo saaha makka ne juuɗe nden makka hewno juuɗe ɗo ko taw dabbude woɗɗi nden makka kono guila e joni koba ari ɗo makka ne juuɗe ɗo e dabbude juuɓe ceeɗu ala fof no ɗuminintaki ɗum noon ko nafoore mawɗe woni e ndema no mbirata ni salamu duggu hebiya elle ko kañum e Sinthiou Amadou Mariame ko wuro woto kono kadi oto banggue en ji wuro woton toon nogo wiyete kañaɗi e hol wuro ngo takkigo ɗo rufa awdi nan ɗo hen murtene e Sénégal woni ɗo ko hebiya ɗo ko hebiya dal mbawte wiide ko hebiya hande ɗe mbawi wiide hebiya dañi nafoore mawde ɓen hono mbaɗo guesane oɗo diwan taw ba diwan amen o mi suwa yiide ɗo taw ina waɗi noon ay ɗe kuɓeje to gonɗo ɗon ko sayni to woni ɗo sa yeehi oɗa banggue ɗonne kadi ko sardiŋe woni ɗon ɗum ɗo fof ko famɗude doole jogade no yidde remde yimɓeɓe ɓe jiɗi remde kono ko doole ɗe manki no wira nane ni so laamu ngu jam no wallude yimɓe ko leyɗele ne goodi so remete ne woodi kono ko doole ɗe goni to ngala no mbiɗa ni noon joom doole en ɓe so jaaɓi wallude joguiɓe leyɗele en ɓe fof no musidɗo men Mamadou Sadio wi nane ni ɗum fof so yimɓeɓe ndendi joom leyɗele en ɓe joom doole en ɓe ko kañumen poti rendude kalda goto fof adda nafoore nde jogui nde ndendi nen nafoore nde wawa nafde nokkuji ɗi ko ɗum woni ko jiita ɗo ko fof ko o ɗum ɗo ko jiita ɗo ko saynis woni ɗo hikka rema sa o ɗa ko sardiŋe woni ɗo on ne rema ko taccirto ko kañaɗe ne woni ɗo ɓen kamɓe ne jogui ɗon saynis maaro nan ɗon saynisaji maaro tan kewi wonde ɗo ina wonde saynis Sinthiou nan to ɓenne ko maaro ni kono baɗo o ni sardiŋe baɗo ni ina waɗe kañi ne waɗe follere ne waɗe manggo ne waɗe hunde fof te oɗon nden dañi toon ɗum tan koma duggere waɗa walla luuma waɗa walla yimɓe tacca jaaha auto banggue aha ɗo kam kala neɗɗo so dañoɗo sippome walla dañi fatata walla dañi limon walla kañi no oɗo ni koma jaaha Galaya walla jaaha Horefone walla jaaha Agnam ɗum ɗo tan jahata ɗum ɗo foof hande noon laabi amen ɗi fof koko kibbi hande so wona motor nande bama sadiane garɗo hay goto yiyata ɗo ten so wona ɗum hande ko watte ɗo ko heɓotako ɗo ala heɓata ko ɗum noon firti tan ko alay saago batten haqqillaji e ndema ko ndema wawi yaltinde men e caɗele nden ko kanƴe ɗe on ɗon heewi eɗen gandi enen foof kanjal ko nafata nde tawno kanje kañum heewani silde sedi ene jibina ko heewi ko nafoore mawde saabu jiyanki mawɓe meɗen so ndemino kanje aɓe ñerƴanno ɗum ha famɗa ɓe jeeyira noon ɓe jika ɗe mbaɗanno ɗum condi ne waɗe maafe ne waɗe gueɗe kewɗe wonko nafanno ha heewi kono ɗeɗo kanje en jii holno jiiruɗa diwan o kanje e mum mbiyata ɓe cohli kanje tigui rigui walla ala ɗo kay mom kanje nder o diwan ɗo machallah kanje ko ñamte ɗo ko sohluɓe kanje ɓe no kewi par ce que won saaji goɗɗi sa par ce que minen kanje ɗe somin guittanni ko 3 jours min guittat somin guitti hande min gacca ha 2 jours 3e jour min guitta kañum kam baltat fof jibinata mawna eyyi baltat fof jibinat ko noon min guittirto ɗumen ɗo kay mom kanje ɗe darta ko ɗo nde guittuɗa fof jaaɗa ha laaɓa kanje darta ɗo kanje ko sohli kanje ko no feewi ɗo kay kanje mom ɗo presque so wona kanje ɗum kay mum no yiɗa ɗon ɗum yimɓe ne jiɗi ɗum no feewi ha tenti diwan o quoi kono ɗo ɗamini ɗo yeeso ma autoji mbattu arde ha ga hen wattude soɓade mon to banggue kanje ɗe inchallah ɗum woni ɗum men jiiɗi kadi inchallah so weeli Allah ma min dañ ɗum par ce que min jiiɗi remde kanje ko ɗo foof kanje ɗum jiɗɗum wadde ɗo foof kanje ɗum jiɗɗum wadde par ce que kanje ɗe jiiɗa ɗo no feewi kadi no waɗi kales kadi haalis joni woni ndema joni saabu en jii ko haaliɗo henna ko woni kanjal saabu kanjal ko kañum ko bawɗe Allah woni e muɗum jibina tan e kala balɗe tati sa itti ngara tawa kadi arti ha mawni
ko hunde wande fayida ɗum noon mamiraɓe men wurnoɓe ɗo henna ɓe sadak moɓe mbanno holon sadak saabu eɗen gandi ndiɗo hen leydi ndi hebraka tan lelde e gonɗi e ɗanade e ñamde ala ko pucci gaji mbaɗɗa ɗo henna yimɓeɓe pindira ɗo henna ha leyɗele e daña lappol palol dande maygol foof ko ɗum dañira saabu so duttima e tarihaji ɓennuɗi ko nguleki gonki jawwonoɗo dek firti hande mamiraɓe men ɓe soɓe gartuno ɗo henna hande ɓe jawwoto men saabu leydi ndi nana hefte leydi ndi nana yoora leydi ndi nana maya haydara e mbaɗani hen donc firti ko hande se jiiɗeɗo henne gueɗe ne mbaɗe kala tarihiyanke walla kala biɗo ko gendiyanke walla kala ko biɗo ko jiɗɗo développement ɓamtare foti ko andude mamiraɓe men darinoɓe kaɓa ha ɗeɗo leyɗele dañoya deke firti ko on omo andi valeur mabɓe ɗum noon ko alay saago batten haqqillaji men e ɗeɗen hen gueɗe min kam mbimi tan ko laamuji ɗi alduɓe ɓe batten haqqillaji men e remoɓeɓe ɗaccen arde tan mbaɗen koye men punir holko no hoore mum punir ka patron gara nata suudu ma ko climatiseur koye Fouta gonɗa walla ɗo gonɗa foof hankkadi ni yimɓe gara e galle ma daga ha heewa jalta o temene o temedde joyyi haydara nafatamo mbaɗe guesse mawɗe mbaɗe loowe mawɗe gurtine gaynaka gurtine awo hande beele keɓa mbarude ko probléme min hande mimi ko koɗɗo e leppol polol dane ma fotani wurde yaboyi fotani yaboyi eɗen jogui maaje eɗen mbawi wadde beeli mbaɗen biidi mawɗi taw biidi ɗi ko liɗɗi nehete hen mbaɗa hen frigoji eɗen jogui suga wawa dognude autoji mbaɗa hen ne nawa ne jeeya ɓe daña hen yimɓe cella mboɗo ɗamini ko ɗum foti wonde ko wallude en ɗum foti wonde kadi waɗat empêché zone ji ɗi kadi ummade ɗo ɗannoyade par ce que a yi ko tagi zone ji kewɗi guimo jeunesse o ummo goto foof wiyama ko ma ɗaɓɓoya par ce que a wawa joɗade ɗo wiyama ko ma ɗaɓɓoya par ce que a wawa joɗade ɗo tan ala emploi ala activité a waɗani haydara aɗa jooɗi ɗo tan e wuuro aɗa yahata waɗa tan va et vient a jogaki haydara ɗum taw yoɗiran noon ko ɗum tagui hew guimmo par ce que jogaki emploi ji e nder diwanji mabɓe gummoto e jaa e ɗannoyo e jaa woɓɓe mbaɗa clandestin woɓɓe e paya Maroc woɓɓe paya Espagne won hen maaje ni par ce que en jii hande ko mayata ko ɓuuri hewde ko ɗeɗe gueɗe foof ko hen tigui tawa e manque d'emploi voilà ko ɗum woni hen voilà ɗon ɗo kalten manque d'emploi jeune uji nanɗo henna eɗen gondi ɗo henna e jeune goto babaho tigui rigui garagay hande sukaɓe to banggue ndema en jii ko guesse baɗɗe fayida gonɗo ko diwan o tentino onon kono aynaɓe hitande foof oɗon jaaha ha funnague oɗon jarde jewdi oɗon tampoya en jii hande o yimɓe hewɓe ɓuuri hande hutorade tinti noon leyɗele baɗɗe développé ɗe ko huuɗo remete jawdi wuura hen holno jiiruɗa baɗo hen guessa hande o caggal nde calminɗa innirɗa ko jiiɗa ko Aboubacry Ba waɗi ɗo hen ko assalamu aleykum o Djiby Hammaydi para guesa ko ɓaari ko waɗi fayida machallah ceeɗu jawdi amen so woni ɗo ene herfene kadi machallah kadi yumiraɓe foof ɗo garata kadi ɗo kadi guittata ɗo hayso a yoɓani a ittan nawa ko mbawɗa dañde ko gartira machallah waɗi fayida kamɓe tan koɓe sukaɓe moƴƴuɓe ko mbiyata ko neɗɗo ko yimɓe e min gandodiri e mabɓe eɓe kolli min jeese laaɓɓe kadi ɗo kam jawdi amen machallah so ari ɗo somin kerfima ɓe ngala probléme minen mi kolliɓe koyamen kolli amen koyamen fayi salminama a jarama saabu haala makko no ɗo fayida no fewi koddigal mon ne yooɗi kono ɓuuri welde min haala e hay so neɗɗo ala haydara so ari ɗo on totta ɗum nawa yeeya waɗa ko dañi hen donc firti ɗum ɗo henna ko développement o ko jaƴƴo no fewi holko mbaɗa artanemi oɗo développement par ce que yimɓe wuuro ngo ɓe no jiiɗi woni hen jiɗɓe so liggade mais ɓe ngala pehe no liggori ngala kadi moyen ji gara ɗo tan jiiɗi somade ɗum yaade hoore fonde en ni yaade galol en mbawa toon yaade laawi ɗi no metti no catti fereji ɗi kadi no muusi ko ɗum tagata jomum ɓe gara ɗo nanna seeɗa jaa min totta ɗumen jaa jeeya gadda komin kaldi ko ɓe gadda kalis amen o min totta ɗumen kadi soɓe jooɓi min totta ɗumen ɓe nawa ɓe gartira ko noon min gondi e mabɓe ɗum ko hunde wande fayida won an goto woni ɗo henna ma min mbaɗa min tottana sew sakuji jeegom kono min kolakimo kam on kam so yeeyi taw dogat kam kalɗo ari fof ɗo yeeyi tan o heewi ko resde rewɓe o doga ɗum noon so Allah jaaɓi mboɗo ɗamini Fouta e Gumbaru nonne kadi lappol palol dande maayo ko enen mbaɗata hen juuɗe meɗen holɗum kanje nanɗo ñamako nanɗo badayse nanɗo gueɗe kewɗe goɗɗe nanɗo henna jayeje nanɗo saabu eɗen gandi en jeehino oɗo sahara woni Gambi nde min gari min teddinira ko jayeje jeeya koye hunde ɓurde mawnude jayere ne jogui histoire nanɗo henna saabu on waɗoɓe jayeje maafe
mi anda onon to monto elle ha to banggue ɓundu banggue mali won waɗoɓe ɗum maafe kono minen min ganda kono so tawi en battiramde jeeje ha heewi tan ma en gandu wona wi tan buudi kam e jeeje fatato ɗum ko waalo ala ma en mbaw wuurde ɗum toujours mbawen dañde hen hay ñebbe nanɗo jorɗe kecce kala nanɗo eɗen gandi kadi ha ko ñebbe ko kadi wonko nafata heewi ko gueɗe baɗɗe fayida ne tawi ɗo ko enen garata cooden nawen jeyten dañen hen ɓe daña hen ɗum ɗo henna waɗiraka tan yo yeeɓe ene yooɗi ala par ce que ɓeɗo liggotoɓe ɗo henna ɓe koɓe yoɓeteɓe kamɓene ko hemɓe guurata kanko baɗɗo o yiɗi ko dañde hen ndeke noon ko enen garata enenne cooden nawen jeyten goto kala woda ko dañi hen goto kala yiito hen hoore muɗum ɗum woni noon jomum kadi ɓeyda darde saabu ɗo joni so wonti joom itata halis mum tan ne waɗa hen ene waɗa hen so ɓooyi teppoto so teppima so ɓooyi ron kadi yaha kono enen foof so en nanggui hen tan jomum daña wune ɗum waɗi noon ballen mo o daña wune guuren hen kañum watta dille watta tan nan to yaaɗo machine o woni hen nder bello wonde en ko huɓɓat watta dille watta tan bellam ngay barke mawɗo woni ɗum ɗo woni deuxiéme fois ko an ceerno mamma ɗum ɗo hen no jiwta ɗum ɗo hen tinde kadi ɗum ɗo woni leçon hankkadi kam koko cafato o wino ko o yeehi wolde o fiya kuural yitere yaltiroye nofru o wi suftu simati o yi o nani ɗum ɗo o yi o nani kuural fiye yitere yaltiri nofru kadi gasi vraiment ɗum ɗo kala jiiɗo oɗo film ene foti ɗum ɗo waaji mo waajaki foof hay hello haqqille waajota ko ɗum mbatten haqqille ɗum ɗo de ko développement de ɗo de artumen woni nden ko lamɓe garanno mbaɗanen forage ngaren jenni huɓɓire ni koɓɓen kelle deltuɗen hande noon ko ɓiɗɗo meɗen ari waɗi forage dani hen o suwa taw gayde ma heede kono en jii ndiyam belɗam nani feewi mbaɗɗam fayide ɗum ɗo henna ko développement total hol erago ma faade dendagal bandiraɓe ha tenti noon lappol palol dande maayo so ɓe gandi lappol palol dande maayo joguiɗen ko leydi jeeri e waalo eɗen jogui maaje e maaje enen wona maayo woto joguiɗen eɗen jogui ɗo maaje nanɗo e calli ha mbayno leydi Allah addi ndiyam ha heewi hande o to gonɗen ɗo hen hande o eɗen kuuli janggoto leyɗen en perdude hol wasiya ma faade rendogo wasiyam tan ko dabɓo mbatten haqqillaji e leyɗele men he doole men e arsukaji men mbaɗen hen kippoɗen hen kipporoɗen hen kadi lawol alay saago ndemen taw wona culture vivrière mo mbaɗanoɗen o ko ndema joni ka taw wonko yencinta won liggotoɓe hen naftoro kippoɗen leyɗe men so ɗum ala en ngala ga leydi de saabu babiraɓe men woni mumen ɓe ndemani ɗo duuɓi capanɗe joyyi pawɗo walla capanɗe jeegom pawɗo ɗo remaka ɗum ala ko firti tournen sur l' essentiel mbaɗen exploité leyɗele ɗe liggorɗen nafta en enen kam ko hedde gurdam men ko jokkiten so ɓiɓe men gaari daña suivi so ɗum ala ko jaaten ko fof ko artoyta zéro ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullah ɗo joni tan ɗo joni ɓayde ka denɗam joni ay o ɗiɗo tati tan ɗiɗo tati mo jogui mo rokkaɗa sac ñebbe ñamaji sa ñirɓina himi kuma sac ñebbe o waɗatde pour ɗiɗo eyyi min joni hoto yaa toon min joni gotel ñaama mi hokkuma sakuji ñebbe ala mi ga ko an moƴƴi o ɓendi non so ɓendani hoto taƴi o ɓenduɗo koɗo taƴi nanni e jogui ɗo seeɗa ɗum ɗo henna ko paggiri eɗen gandi paggiri hanki ñamama no feewi waɗama lacciri tene kadi ñamirama noon saaɓe gandi paggiri hanki koye gueɗe ɗe ɓurɗen horsinde jeeya aynaɓe ne ƴakkanno ɗum yimɓe ne guittanno ne mbaɗa lacciri ne ñama ɗum ɗum ɗo fof jeeya koye gueɗe ñameteɗe te en gandi paggiri haaɗani mettani kono so tawi en ɓulnima haqqillaji men eɗen mbawi andude paggiri wonɗo foti wawde heedande men
taw wona maaro tan wona goɗɗum sabu hande aduna koko satti paggiri wawi hirtude lacciri no comme hande ko mbiyata foññoni woodi kono kadi en jii ko wayno kadi beele ne woodi en hande ko wayno guerre Ukraine Russie addi caɗele ha beele satti kono ɗum en gandi en wawi lomtade beele wonɗo wawi heedande men ko paggiri ko Allah funni no comme kuɗoli keddiɗi ni wonani harmi ñamde wonani boni ñamde wona kadi ne mette hunuko ko gueɗe ɗe poɗɗen wittude aɗa andi paggiri de mbaɗa andi paggiri holko woni paggiri paggiri wayno mbiɗani wayata kono foññoni ni way eyyi ɗum ɗo hen holko miijiɗa hande so en gaffi haqqillaji men hen ɗum ɗo sen garti joni ɗum ɗo no heewɗo min nenam nde wawi nde ɗum ɗo mboɗo ñamanno ɗum tigui rigui par ce que ko jeeri min koɗi hakkude jeeri e waalo min kuuɗi min koɗi eyyi ɗum ɗo wadde ko hunde wonde fayida te ko hunde riche de vitamine aɗa wawi ñamde hen ha kaara aɗa wawi ñamde hen ha kaara tawa ala ko bonnantuma voilà aha ken waɗi mayi musidɓe tedduɓe en jii ɗum ɗo henna ko jayeji goni ɗo hen joni ko garɗen ko en jii ɓe guitti hen ko heewi e nder ɗeɗo henna jayeje koɗe belɗe tene kadi ɗe mbayi kono sukara ni ko jayeje ɗe ganduɗa baɗɗe fayida wona mawɗe ha woro kono saɗa ñama hen aɗa tina saabu eɗen gandi jayere ko vitamine woni hen minen ɗo hen amin ndemanno ɗo jayeje kono min ɓuuri wawde remde jayeje tan koye so dabbude so waalo naati ko he min kewi wadde o holno jiiruɗa ndema jayeje nde garɗon ɗo koɗe keɓani hen caɗele de ɗo kay mom ko wonno caɗele seeɗa e nder dabbunde jeeje par ce que on saaha taw no wuli ceeɗu taw no wuli no feewi a waɗat joni ndiyam tan e ndiyam ɗam foof yaaha ɗon kenno caɗele seeɗa a firti ko jeyre ne yiɗi ndiyam no feewi eyyi no yiɗi ndiyam kay e depuis ndungu ɗum naatti jeeje kay mom joni min natti dañde hen probléme so wona no jibinde kay mom normal ñande foof ñande ko guittete ñande foof ñande won ko kañum jayere so jibini ɗo ni mo mawnude ha ɓenda holno fotata dumuna ɗo kay no ɗumanti ha yaha o joni ɗo e 3 jours ou bien 4 jours hen probléme so wona no jibinde kay mom normal ñande foof ñande ko guittete ñande foof ñande won ko kañum jayere so jibini ɗo ni mo mawnude ha ɓenda holno fotata dumuna ɗo kay no ɗumanti ha yaha o joni ɗo e 3 jours ou bien 4 jours comme ça wawi ɗum tude taw ene timma balɗe sappo ɗum woni poƴƴolel tan ha mawnu ɗo eyyi kay timma ɗum kam ko tan balɗe sappo a itat firti kañum ko ɗum guura eyyi no guura hay mais ko jibina kadi no feewi ne jibina wawi jibinde par ce que ɗo sa ñande foof ñande ko min guittata ɗo ko no heewi saha foof min ñande foof ñande won gummotoɓe dawle ngo wuuro ɗo en dawlel won gummotoɓe ɗon won gummotoɓe kadi feelu e ha e nder Sinthiou ɗo e duggu kadi ko wayno dawlel en feelu en Sinthiou en duggu hebiya en buubu awdi en kañaɗi en won iwoɓe ha toon gara ga hen kono on dañta iwoɓe ko wayno hoore fonde en toon ko ɗum jahata toon ko ɗon jahata toon mataw o saha ko laaɓi tan goto noon laaɓi no metti oɗo saha ɗum tawi min gussiyaji toon kadi ɗum ɗo foof jeeya koye guuraji aduna ko gurdameji men jeeya ɓe mbawi witede guura yabboyi e maaro nebam wawa wurde en ɗum tagui enen foof en ñawi ɗum ɗo joni aɗa wawi ittude tan defa ɗum ñamira noon tawa waɗani hen haydara jeeya koye ñamateji men baɗɗe fayida ɗum jeeyi sababu ɗum ɗo foof ko enen ballata koye men ha wuura ɗum ɗo ene tawe ɗo hen e duggu hebiya ɓe mbaɗo hen e ngessa ba abou ba waɗi ko hunde wande fayida yadude e jamanu eɗen mbawi wattude haqqillaji meɗen ha enen nottoɗen mbatten somade hen ko heewi yaha e luumaji yaha partout pourquoi pas ne wawi yaade ha Dakar ene wawi yaade ha Europe ene wawi yaade ha États-Unis d'Amérique saabu en jii hande ko wayno wone dene ne gooti on mbaɗi ɗo hen dene way on mbaɗi ɗo dene on mbaɗi foof en jii ɗo ko wayno hande molongaji ne gooti nanɗo ene ndeme Sénégal so jeehi France ɓuuri serde watte ko facture aji mum yeeye donc firti enen leyɗele men ɗe ko leyɗele pure ɗe ganda produit ko leyɗele moƴƴe donc sen jiiɗi wurde gurdam moƴƴam en jalta ɗe complexe wiide tan ndeɗo dende iwi ko Europe il faut mi sooda ɗum ɓuuri wonde original non wona noon
ko ndemeten ko ɓuri wuurde ɓuri hewde cellale men so tawi en batta ɗon yahata ne mbaɗɗon ɗo dene ɗe kori kam wonno wayi walla dene ne muusiramde ga hen dende ɗe ugen ko dene haalo dene haal machallah sowona kañum ko yiɗa ndiyam ɓurko ndiyam yiɗa ndiyam kewɗam ndiyam kewɗam jogino dende ha kewi o bange ɗo fof ko dene min mbanno ha jofoy to forage to fof ko dene min mbanno waɗi dende ha heewi min jeeyi hen mais finalement taw ndiyam ɗam no heewi won ndiyameje e ndungu won ndiyameje ɗumantinɗe ɗo hen bonni dene ɗe bonni hen bange e partie goto joni jayeje garta hen koye jayeje kañum holno foti dumuna wawi wuurde e kay moom pour tutude ɗumantin o kay moom tan koye heɓa ndiyam aɗa wawi ɗo wonde ha hitande an wadde somi faami kala ko layata ko ɗum ɗo ɓuuri wawde wuurde ɗum kay ɗum e kañƴe aɗa wawi ɗo woppude ɗo tan hay o kaani aɗa wawi ɗum tan koye heɓa ndiyam aɗa wawi ɗum ɗo accude tan ha wat mo jiɗɗa ko bataji kadi ko noon kewɗi min ɗo ko won probléme ji e probléme tan ko ndiyam mais so tawi ɗo keɓa ndiyam kay moom ala ɗumantin ay oɗo kadi ko jeeyeje mais ko façon goɗɗo o ko façon goɗɗo en jarto sugar tan jayeje ne kewi holko jeeyi sababu ne wayi ni ɗo ko mataw ko ɗumantin tan ko fettu kadi kullongol gonon hen koy par ce que so waɗi ɗo ɗumantin tan hay so tawi wuddere woto ɗon ɗumantin o natti mawnude joni jayeje mbatta ɗum traité jayeje ne foti leƴƴi mbaɗi ɗo ko komin jogui ɗo ko ɗiɗi leƴƴi ɗiɗi woni ɗeppo oya e juɗɗo o juɗɗo o omo mawna ha ɓurta de an mawna kay o woni façon goɗɗo kadi pour o mawde oɗo kadi o woni façon dalɗi ɗuwantini façon uji nayi waɗi minen nden tampinanno amin ɗo hen ko daɓɓi en baaɗi en est ce que baaɗi ene ɗo walla ngala ɗo ɗo kay meeɗa ɗo wiide baaɗi firti o kene waɗi tranquille waɗi tranquille tampinnomen tan premier taw on saaha ko galle to min goni taw min koɗani ga taw o boje tan tampinnomen boje ngari ñama ɗum de ala so min gayno kañ garat taƴa kañƴe ɗe e wayna barese e ɗumantin jahatu kono joni kam boje ɗe natti arde ala joni kay ɗe natti arde ko koɗɗon ɗo ko goɗɗo ko natti ɗo arde wojere noon kam so tampinima tan lekki mum ko ƴakku ɗum ala mi nani ɗo haali kewi mi ƴakkiɗe haali min ɗo kam mi hoɗiɗo hade mi yaadi noon kam balle kam ƴakka ɗo wojere kono kam baaɗi kam ngala ga wandu kam min sa nangi tan leftu kono wojere kay ƴakku tan wojere kay ɗum yarno huccidɗo oɗo wippanno kanko yarno oɗo diwan to ko ɗo joni onon jogui ɗon caɗele tan ko dabbude so ari nangue ala dabbude so ari nangue ala kono joni so tawi joni no mais so ɗumantin ono heewi par ce que ɗiɗo ɗi no mbaɗi volume ɗi ko e ɗumantin ɗi to ɓuuri ɗiɗa ɗumantin volume ɗiɗo ɓuuri hewde volume ɗiya ɗiɗo ko 300 volt taw ko goto eyyi ɗiɗo ɗi ko 200 très bien elle kanji goni ɗiɗo hen eyyi kanji goni ɗi eyyi kanji ɗi
to ndemade hannde nanndi ko doole memi oɗo tan londe ñifata hay so ñifani ɗum kadi so yehi ha ndiyan ɗam natti men ɓe o fuɓɓat kadi ha heewa so heewi tan o memi ndiyan ɗam memi o tan on ñifi joni à peu près sa huɓɓi hono fotata waktuji londe heewa waktuji ɗo 30 minutes en ɓuuɓi en ɗuwantin par ce que ndiyan ɗam so tawi nangue ne wuuli no yaawi ɗum ɗo ko groupe de eyyi o groupe o taw min o ɗi solaire uji garani o min dosiranmo d'accord e joni ko solaire ari ko joni ɗaccuɗon eyyi o solaire aji gari so min mbaɗi ɗum démonté joni on ngala bari miyen ɗo batiri batiri ala min wawi batiri ko on jogui ɗon eyyi ko on lomtoto batiri o eyyi mais aɗa wawi wadde anti aɗa wawi wadde batiri o ko ɗo wonata eyyi so tawi batiri o won ɗi filji ɗo kono oɗo joni wawi yaade sans batiri eyyi on wawi yaade sans batiri pour ndiyam ɗam ala caɗele on wawi wadde sans batiri batiri ko so waɗani ɗum so tawi a yiiɗi charge de hutorade comme courant ko galle comme mbimi hade wutte fondede jullare ya taw jomum tawaka abouba kono kadi mbiɗen tan ko ngessa hebbiye kala ngessa duggu hebbiye kala saabu baɗo hen ngessa ko naftorto ko ne heewi en jirlima e ngessa ba en jii ko waɗa ɗo henna ko saabu hande en tini gollata ko ngaalu sa ala ngaalu a wawa gollude hol yiyande ma ɗeɗo henna golle inde ma yettode ma caggal nde calminɗa e yiyandam onon arɓeɓe e bisimilla ma ɗo ko duggu hebbiyaɓe woni ɗo kadi min mbiyetemi ko amadou moussa ɓuure mbiyede ama tijjani sow duggu hebbiyaɓe kadi baɗɗo ɗo guesa o abouba ko baaɗi amen yummakko ɗo jeeya e wuure he kanko omo wawno ittude ɗeɗo gueɗe o waɗe ha banggueji goɗɗi kono o addi o waɗi e nder amen kadi ko nafoore amen minen sa yi ko nguuɗo ceeɗu hikka no hikka bondini guinayi kuɗoli ha e foof koɗo ittete sa yi wuro ngo joni wuro ngo jokorini min dañani caɗele ko anda ko baaɗo guesa saabi ɗum kala pinɗo ara dugga nawa ñammina galle mum emin jetta Allah emin jettamo ko baɗiraɗo moƴƴo kadi ko baɗiraɗo jiɗɗo nokku o wawno nawde o faara jeeri walla faara banggueji goɗɗi kono ala wadde koye nokku mo saabu ko ɗo o jeeya ɗo yummokko jeeya ɗo yummokko jibina e duggu hebbiyaɓe kadi min jetta Allah min jetta wonno kadi min jetta Allah kadi min jetta on e on jarama golle ma jooɗi peewuli alande won toon musidɓe tedduɓe ko onon jiiri guite moɗon bisimillah musidɓe tedduɓe ko onon jiiri guite moɗon min jillima e ngesa ba kalɗo ene yillotono min kolli on tene kadi min darima ɗon en gati ɗon e tante oɗo henna baɗɗo fayida mo ganduɗa ɓuuɓɗo belɗo kadi walde belɗo haalde saabu eɗen gandi so tawi a felliti remde a waɗat ha timma mbaɗa ha timma ɗo neɗɗo o hoɗata ɗo ñallata ɗo wuurata saabu en jii diƴƴe nan ɗo henna ñamde nan ɗo saabu ɗo neɗɗo ne wawi wuurde ɗo tan wuura ligguimaji ko woni ɗo ko fof ne wuuro ko ñamde timmude woni ɗo jaramne ɗo lelde ne ɗo kuurane ɗo so wi kuurane ɗo ko kuura mo ala facture saabu woni ɗo henna ko panno so neɗɗo yiɗi dañde ko gueɗe ɗiɗi sa alade a wullat wuro mon so ala kuura mbatton ko manifestation oɗon gulla ballemine kuura ɗo noon kuurane ɗo ha timmi ndiyam ne ɗo ha timmi teni kadi kala ka ene ñaamene ɗo saabu ligguimaji ne ɗo ɗum ɗo noon mbiyata tan ko yayar yeeso yo Allah nawr ɗum yeeso saabu wona hunde wemde heewɓe ɗannima dañi Allah wuurti ɗumen koye galleji mahi ko wayno Dakar Nouakchott Bamako e nokkuji goɗɗi kono walla mahani e nder guri mumen ha yooɗa heddo jomum ene waɗa yangara taw waɗani haydara ha may taw haydara waɗani guurɗo ndema guurɗo gaynaka guurɗo awo oɗo so ɗannima o dañi so arti alay sago woda ko holliri saabu neɗɗo fotani ɗannanade intérêt personnel min mbi ko ɗannungal intérêt personnel fotani wonde mi ɗannima tan mi resi rewɓam ɗiɗo tata nayo walla goto mi waɗi huuɓeram terrasse mi dañi otam mi dañi comci mboɗo change yomi wonɗo yomi tini yomi mante wawa mantude hay goto ɗum ko intérêt personnel ɗum ɗo henno woni ko Allah subahanahu wa taala wiyata ne sallam wi neɗɗo so tawi o maayi wonko accata ene tawyamo toon ɗum ɗo henna woni ngara jeeya neɗɗo o yaha o ñaama daña hen baraji ñamlama o yaha o liggoro o artirenma koma daña hen baraji neɗɗo goɗɗo ara wuura hen daña hen baraji neɗɗo ara yara hen wuura hen baraji hatta aɗa daña hen baraji daña hen Allah daña hen aduna maya kadi ɗacca ɗum e aduna ɗum ɗo henno woni diina l'islam
wona julde nde woni diine wona haydara diine l'islam tan ko wat ko yimɓe ɗe naftoro ɗum ɗo henna ko gueɗe naftorteɗe goni ɗo henna wona hunde wemde rokka kam woni kala ceerno mamma ko an addi amen ha ɗo henna lawol ngol ne muusine satti soɓe jii ko ndiyam ɓolam arde ɗo e weeɓani kono guila subaka a darima aɗa faji amen en gardi en ñaldi ɗo henna ha oɗo waktu mo gonɗen tan an caggal ko jiiɗa ɗo henna tan hol erago ma e wasima faade rendo ngo e faade kadi oɗo gorko darinde ɗo hen darde holko foti wallede. Abdoulaye Sara jarama moƴƴere Allah e ma ko haalteno ko nafat noon ko fof a haali ndeysan mawɗo men tijjani anna wiyatno haaloɓe kuuɓani ko nanoɓe kuuɓi so haalama ka nanama ko yoni erago ko yoni waaju saabu ngel ɗo cukalel koko foti donede koko foti wallede moni fof yo addu participation mum ko exemple moƴƴo exemple développe o nokku o exemple ballowo Fouta ballowo ɓiɓɓe Fuutankoɓe fof saabu baɗo guesa joni Allah e nelaɗo mum kamɓe faabi ɗeɗo guure gonɗe ɗo enclavé hande so wona laana a yaltata duggo a yaltata Sinthiou Mayra te kadi laaɗe ngala ga donc ɗum ɗo so woni exemple woni faabu caggal Allah e nelaɗo mum kala joguiɗo buuɗi mum ɗiɗi ari duggude ma ara dugga ɗo hoota galle mum tawa yahani poste yahani jorbol yahani banggue goɗɗo ɗum ko yettere Allah eɗen jettanamo kadi Allah eɗen ñaganoma Allah balɗe juɗɗe cellale battane moƴƴe jaahi rasulillah par ce que kanko vision makko o ɗum hokki min courage arde ga min garda e Abdoulaye Sare par ce que vision moƴƴo ko vision mo min rewanno ñande foof Allah waɗi ɗum ɗo ɗum noon ko yettere Allah ko noon bandiraɓe ɗum ɗo yoni haala kala joom hakkille miijotoɗo ina foti ɗum ɗo yoni ɗum waaju mbaɗe ga doole mon ko ga jeeɗen ga cuusɗen ga kooliɗen bawɗo hokkudemo leydi o ɓeyda sardingo o yo addu ballal mum bawɗo walliddemo somyal no foti yo wallilmo bawɗo walliddemo haala melka yo wallilmo kala ko wawi wallirede yo wallire no yaari yeeso saabu o développe nokku o Allah jarama on jarama ɗo kay mom première chose mi alhamdulillah kadi mi weltima kadi no fewi mi weltinima patron amen Abouba ko waɗɗo ko weeɓani onon kadi arde mon ga on jarama no fewi mi weltanima mon vraiment machallah ɗo kay mom ko kalanmi tan no ñaagui tan duwa wallede duwa kadi e moyen ji kadi min jiiɗi moyen ji mbawɗo foof min jiiɗi kay mum première des choses mi ñaago l'état wallede somin ballama tan mamin jaa normal komin jiiɗi minen kay mom kon objectif amen o remde ɗon objectif amen o ligge tan ligge minen ko ɗum addi men ɗum itti men Casamance ha ga en donc ittimen Casamance addi men ga hana fiirde ɗum gonga tan addi men ga liggade e liggade ɗum addi men ga min won tan on jarama kadi min weltima no fewi noon merci on jarama Aboubacry Ba duwanadema jeeya koye duwanade hoore mum o woni no ceerno mamma wiiri ni woni walludema ko rokkudema courage haalde haala moƴƴa rokkudema leydi e wallidema e peeje moƴƴe ɗum noon minen min mbi komin jiiɗo henna ko min duwontoma saabu ɗum ko duwawu heddoto noon a woni daroggal wonande heddiɓe e waɗoɓe kadi holno ko mbatta ko ɓeɗo foof foti ko ñembede nde tawno en jillima e leydi Sénégal no feewi en jeehiɗo ha ɓundu en jeehi e banggueji kala en jii woni yimɓe hewɓe ko mbaɗata e ɗeɗo gueɗe payodinde en jii kadi suko o ko haali joni woni Bakary wonde kamɓe ɓe jii tan ko wallede koɓe remoɓe koɓe dariɓe laamu leydi Sénégal aɗana dari aɗiɗi ustude cogguji saabu gouvernement kesso oɗo garɗo o wi hande ko toɓɓe ɓurde mantinade ko ustude luwas goo ustude nebam e maaro e sukar nde taw ɗum yimɓe guuri guitta 400 ujunere nelda galle ma dépasse sa neldi galle ma dépasse 400 ujunere foof faati koye boutique wattete ko guura ɓayde eɗen jogui leydi ko maaro coodota ndemen ɓayde eɗen jogui hande leydi eɗen mbawi remde guerte mbatten nebam guuren eɗen jogui jawdi dariyindi so ndi wallama ndi dañi kosam en guurat donc firti ko eɗen mbawi wuurde taw en tampani ko ɗum jeeyi sababu hande garangal amen ɗo henna e duggu hebiya musidɓe tedduɓe hettotoɓe yeeɓoɓe ayawuji men weltare TV e senuji men keddiɗi kala ko musidɗo mon guiɗo mon sehli mon Sar Abdoulaye Sarr ene ɗoftodiri e musidɗo mum caméraman baɗɗo fayida woni Abdoulaye Anne
aadi men so jomiraɗo haaji ko saha goɗɗo e nder ɗeɗo henna gueɗe ñembeteɗe